ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to gadadi nammarila radio gaynako ñurkali wuro ali gelela saare gueɗa bafata kon waktu yoni ha to fasudeɓe kame guetema ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal batu jagorde hanki gardinoɗo société Dakar Dem Dikk ittama e golle muɗum ɗum ko caggal lebbi sappo ya jeetati ɗi o lomtino Moussa Dioba to leydi Mauritanie catal tambingal sumgoji leydi ndi acciti hanki golle mum gam newnude ko fate banggue sumgoji sarɗiyankoji tijjaɗi e nder leydi ndi to leydi Mali yidde colonel Assimi Goïta hanki batu jagorde wonande police dadiɓe tambiɓe nden kay kisal jamuren taweteɓe nder leydi ndi nde battete koninkoɓe ɓe hinde militaire nelde yoga e nokkuji to leydi Guinée Conakry Moussa Dadis Camara hanki dariɗo yeeso suudu ñawore gam andude ko kaso walla ala watte koye galle nden ka dirtinama ha sappo nduɗo hen lewru kabruji men manawen ha to Burkina Faso Côte d'Ivoire ma en jaaha to Ouganda kame jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen ñalɗi teddungal ñalɗi jokkere e ndam ñalɗi yiitu bande ɗi ñalɗi noon juɓɓinte koto cuuɗi meɗen Hammadi Hunare yuɓɓinta ɗin ñalɗi ko keneme naaɓe woni galle keneme ɓe ngala keerola taweteɓe leydi Sénégal Mauritanie Mali Gambie Guinée Côte d'Ivoire e dendagal nokkuji keddiɗi kala fandare mabɓe ko rendidinde ɓesguji mabɓe kala andinde ɓesguji ɗi askoji mumen e iwdi mumen e enɗam mumen ha ɓuura tidde aɓe bismi e ɗin ñalɗi noon dendagal maboɗo wawi wonde kala dendagal pulago dendagal bandiraɓe kala ɗin ñalɗi noon mbaɗata koto cuuɗi meɗen Hammadi Hunare e dow inde gardogol khalifa galle Bandia to Hammadi Hunare woni ba Bouda Almami Bouda keneme président Oumar Madiyata keneme to Côte d'Ivoire boke ɗin ñalɗi ko nogase nayyi nogase joyyi nogase jeegom nogase jeeɗiɗi lewru octobre nduɗo hen ndu gondena ɗin ñalɗi noon kala ka meeɗani yiide e ma buɓe ma yiɗum kene weltina fittandu maɗa ma Qur'anil Karim jangge ma duwuji mbaɗe ma hoɓɓe ɓe bisme goomu tambotoɓe fedde nde ma darne ko wona ɗum ko kadi maɓe juuro e moƴƴuɓe maɓe gurtin askoji kono kadi dillere mawde wiitende dillere ma buɓe ma waɗɗona aɓe teddiniri hen mawɗo leydi Sénégal caggal ko mabuɓe noddi woni président Macky Sall ko nonne kadi Farba Ngom honorable sarɗiyanke mo suur sarɗijiɗo leydi Sénégal Abdullahi Daouda Diallo Amadou Samba Kane woni maire commune Hammadi Hunare ko nonne kadi aɓe teddiniri hen monsieur Bassirou Ly maire commune mo Ndendori aɓe teddiniri hen préfet mo Wuro Sidi kame monsieur Daouda Dia préfet Kanel e dendagal heddiɓe kala yetinɗo henna oɗo henna ɓattake tedduɗo ko biyeteɗo Mouhamed Hamidou Keneme taweteɗo to cuuɗi meɗen Daara Jolofa ɗum noon musidɓe tedduɗe mbadden dando jehen toon to cuuɗi men Hammadi Hunare nogase nayyi nogase joyyi nogase jeegom nogase jeeɗiɗi jurnitoyeɗen dillere mabuɓe nde noddi toon ceerno jibisi ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno jibisi ko jaadinɗo ɓalawal e danawal kala ceerno jibisi ko laaɓɗo reedu ummalaɗo wune ceerno jibisi ko bawɗo listihara moƴƴuɗo longala
jawɗo firtude dabruji weddaɓe korte ceerno jibisi ene yawrani ɓe rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe e rewɓe musidɓe tedduɓe ɓe ellaji mumen ndewani lawol ceerno jibisi ene safra ɓe ene wonduɓe kista fibroma doggam sitta worɓe ustaraɓe goragu ceerno jibisi ene jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto so tawi a hutorima ɗum fodde 13 rafine yalta ma ha laaɓa fannu goɗɗo so a ƴetti ɗum fodde 19 rafine yalta ma ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a hutorima ɗum fodde 100 rafine yalta ma ha laaɓa ceerno jibisi ne jogui pegge e usula bonnoji dabaruji e ɓeydoji arsigaji ceerno jibisi ko bawɗo listihara dokkatama ko inde ma inde nene maɗa o haala ko woni nder ɓerde ma ha mbiya yoni so tawi ko wonɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗu wonɓe Sénégal e dendagal leyɗele takkiɗe leydi Mauritanie ko 400 CFA wonɓe Europe Amérique Asie ha Afrique central kala ɓen hay mbuɗu jomum yoɓata ko gratuite ceerno jibisi ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawi nder Nouakchott to legal nettek sara jeere nettek to base makko mawɗo ɗo kala jiɗɗo jokkodirde e ceerno jibisi numéro makko téléphone ko 47 22 80 84 ceerno jibisi ene jogui miñum mo golloto ne wiye ceerno Alassane Sy jiɗɗo jokkodirde mum ko 48 jiɗɗo jokkodirde ceerno Alassane Sy ko 48 10 0013 ceerno jibisi ko labɗo reedu malaɗo woni so tawi o yennama ka miskino o safruma ha mbiya wen tawa hay mbuɗa yoɓani ceerno jibisi mbadden danɗo faade makko kala rafi mon jiiɗa e aduna he Allah ne tagui lekki ke ene safra ɗum gorel teya ko haako moƴƴo iwru ko en tokkore dinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel teya ko haako moƴƴo ko ala rewam ala effet a wulna ndiyam ma ha wula guitta hen ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel teya ene yawrani on neɗɗo mo ƴiƴƴe mum dogata e ɗaɗi mum joguiɗo cardiaque joguiɗo tension kono ne kadi mo nangata taare caɗele gorago ɓandu jaaɗoro ɓandu wuloro mo ganduɗa tuƴiɗo koyɗi musoje koppi musoji gorel teya ko kayisaji mawɗi coomi e muɗuma a yarat tan aɗa yaɗa ñongto guila e ɗaɗi maɗa ha watta dogge ƴiƴam ma kala sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi janggana hoore maɗa ko jangta e gorel teya jahata koto site mabɓe internet mbatta ko www.gorelteya.com sa yiiɗi hebde tonggode jokkodira e jomin beele mbawa hebde gorel teya Mamadou Ngayda to leydi Sénégal 00221 77 128 23 46 walla Boy Niass to leydi Mauritanie 00222 47 85 20 96 walla to leydi Côte d'Ivoire Hamidou Ba 00225 01 53 11 51 54 walla so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa Abou Sow Kawral Fouta business plus 347 701 56 77 walla so tawi koto leydi France Harouna Ngayda mbatta ko plus 336 50 99 64 43 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe cafroɗen gorel teya kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie
jam nyalle mon musidɓe tedduɓe naasaande jeegoma yarkomaa hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi yonti kumpital mine ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltare TV ha mbawon yebde nate mon ɓosoje ko musidɗo mon Saydou Abouba an joguiɗo lamlame jogui puƴe nonne kadi jogui tasuji jogui baaye sa yiiɗi ittude ɗum ko ɓuuri yawde aɗa yiiɗi kadi jumri moƴƴiri ko nonne kadi gommage gomo ɓandu ha guuru maɗa artayi nokku muɗum jokkodirta koye 78 447 54 52 walla mbaɗa 78 125 15 99 kono kadi ɗen caabuni aɗa tawe ha toon to cuuɗi meɗen guuriki kame nokkuji goɗɗi kala ha to ndulmaji e Dakar yoga e nokkuji goɗɗi kala so tawi on noddi nden tonggode kala ɗo gonɗon ma joomum waw rokkude mon ɗo oɗon mbawa jokkodirde hen kabruji men ɗemngal Pulaar to gadaji noon waɗɗani nammarela teska ko nguleki mawki kono kadi e pangol oɗon forage ha ganduɗa dañi caɗele to banggue jaram kame diƴƴe kala gam teskede ɗo saaha mo gonɗen ngulekine ɓeydi yoga e nokkuji ɗo ndungu woɗɗoye batu jagorɗe hanki mawɗo leydi Sénégal neldi duwaw dendagal oufma islamique kala kono kadi dendagal julɓe kala gam wideɓe julde jaam e moƴƴere kisal gam fayede e mawlidin nabi sallllahu alayhi wa sallam o holliti hen weltare makko mawde no fewi nde tawno mawninde jamma jibinede annabi o sallllahu alayhi wa sallam ko hunde mawde no fewi kanko mawɗo leydi ndi noon tawama hande o toon to Tiwawon wuro teddungo ganduɗa joɗima duuɓi ɗiɗi yuɓɓinani mawlidin nabi sallllahu alayhi wa sallam 2021 kono oɗo hen 2022 ɓe jiiɗi ko yuɓɓinde ɗum taw koye dow mbadi nden ka e kiɓe e peewal kame kisal kala kanko mawɗo leydi ndi jonde makko hakkude makko e khalifa général mo Tijaniya toɓɓe kewɗe ma jewte hen ko wona ɗum ko ngol ɗo hen wattata 120 lawol kene yuɓɓine mawlidin nabi sallllahu alayhi wa sallam ɗon ɗo wuuro Tiwawon to wuuro Tiwawon keddorɗen préfet wuro ngo haaɗi kala kene wiye moto baɗɗo ponoji ɗiɗi dogde e nder wuro ngo ɗum noon ko tambade nden ka e kisal kame yahoɓe e finoɓe e nder nokku o kala ɓeydogol nden ka e kisal nokku o ɗum ko caggal nde nokku o jooɗi kene tolno e duuɓi ɗiɗi yuɓɓinani wonande gammu mo Tiwawon batu jagorɗe hanki mawɗo leydi ndi e rima wonande hoorejo jagorɗe leydi Sénégal Amadou Ba kame jagorɗe toppitiɗe ko fate banggue jangde ɗum noon ko duttitogol wonande sukaɓe e duuɗe jangguirde 2022 2023 wa erima jangde moƴƴere kisal kono ne kadi systéme moƴƴo mo ene ɓamta jangguin leydi Sénégal ɗen jagorde kadi nde ɓurata wawde darade beele gueɗe ɓuura kala réglude ha jangde nde ɓuura yuɓɓude no fewi kono kadi kanko mawɗo leydi ndi o erima ɓen janggoɓe jangguinoɓe kala e jangguinteɓe nde moni kala wonata e nokku muɗum ɓuura kadi wawde sembinde ɗo heedi ɗo ha jangde leydi ndi ɓuura wawde ƴellitade batu jagorɗe hanki mawɗo leydi ndi waɗi toɗɗale 6 hen toɗɗande ɓurde mantinade ko toɗɗede biyeteɗo Ousmane Silla mo ganduɗa ko ingénieur industrie kam woni lomtiɗo wonande gonnoɗo directeur général Dakar Dem Dikka woni Oumar Boun Khattaba ko on wo lomti on non lomtino ko Moussa Diop caggal nde waɗi lebbi 18 oɗo saaha lomtima ko biyeteɗo Ousmane Silla kam woni hande o directeur général Dakar Dem Dikka wonande bisuji jirlotoɗe nder Dakar ha e bowal Dakar kala joni keddoɗen koye leydi Sénégal gammu woni jamma mawninde annabi o sallllahu alayhi wa sallam to Medina Baye Kaolaka hitande ujunnaje nogas ɗiɗi kene tolno e temedde jeeɗiɗi woni police kame ASP woni ko rendina gam tambade wi commissariat central mo Kaolack Aliou Ba ɗum noon ko sembolinde nden kay kisal wuro wonande Kaolaka ha ɓuura wonde nden kay kisal ɓen iwoɓe yogay nokkuji gam arde mawninde oɗon jamma nde moni kala wonata e nden ka muɗuma sen jaltewɗon fanno Guy Marius Sagna sarɗiyanke
toɗɗade to suudu sarɗiyeji ndu leydi Sénégal salima bon ko fate bange essence mo sarɗi yankoɓe dokkete jeyi sababu salademo noon ko wiidemo holko saabi ko sel walla total ɓen tan tottete yo dokkirɗen sarɗi yankoɓe oɗon essence tene elton nanɗon yaadiɓe makko noon wiyeteɓe frappe France dégage ɓenne kadi kolliti sarɗi yankoɓe kala poti ko wadde e oɗo henna sifa holliti wo jaɓata so wona ɗum sare ha ɓuura latade nde tawno ɓe jeyno e ɓurɓe haɓade wonande société ji France ha tenti diñiɗe nder leydi Sénégal kañumen jeeyata pétrole gaz kam e ko fate bangue carburant e nder leydi Sénégal fitinaji bannoɗi toon to wuro wiyetego jeeyene ne tawi nder commune mo Pire département mo Tivaouane ha noddinowo juma goto maçon wasi en fittande mum taw ko nottortonoɗo Bassirou Mbaye ɗum ko caggal ñalawma heccanke o hanke o hewɓe mbiyama teɓɓen 11 jaggaɓe ne hen almami wuro ngo tumede ko kañum woni caggal ɗeɗo henna gueɗe cofɗe baɗɗe toon Sénégal naɓe juukinoɓe toon to Niger koɓe 113 neɗɗo kamɓe kala oɗo saaha ɓe garti e nder leydi Sénégal ɗum ko caggal nde ɓe gartira ha heddi yimɓe 35 ɓenne kadi hanki alarba jofti e nder lamorgo leydi Sénégal ɗum ko caggal lebbi 4 ɗiɓe juukino to Niger ɗum ko caggal nde laamu Algérie yaltini hoɓɓe hewɓe taweteɓe e nder leydi mum weddiɓe to ceene guel nde noon ɓe gullitinoma fedde darnide wonande wallude ɓen ɗallotoɓe ɗanle ɗe ndewani laawol no kotiri e leyɗele mumen e ballodiral laamu leydi Sénégal ɓe garti e nder leydi mabɓe haɓade ko fate banggue huuɗo bonko ko hinde drogue kene tolno e 150 kilogramme huuɗo bonko ko woni ko jagga to nokku bireɗo Fimela ne tawi nder département mo Fatick ma jar mum tolnoyo e 11 million pawɗo woni ko doñeɓe pawi hen e juuɗe mumen trafic drogue goɗɗo hakkude Maroc e Sénégal bureau GP goto kam woni biyaɗo teɓ ɗum ko caggal koli goto giwɗo toon to royaume sari fayni to Maroc on koli noon fayi koye nder leydi Sénégal Dakar ɗum waɗi ko gila 26 lewru mayduɗo ndu tawa e nder koli o kene tolno e 100 gram taw ko drogue ɗum noon numéro baɗaɗo hen o on hoɗi koto Thiaroye Azur on numéro noon ko on woni ponnoɗo arande ɗum woni biteɗo a wata ne wondi kadi e goɗɗo biteɗo a gueyi on noon ko debbo hoɗi koto cité Djily Mbaye ne wondi e dognowo oɗon moto biteɗo Paul Senghor kanko on Paul Senghor kame a wata ɓe noon mbiyama teɓ debbo noon ko dogɗo kono leskoji goɗɗi mbaɗama hen tawama hewɓe ene tawe e nder oɗon trafic taw ko GP hakkude Dakar kam hakkude Maroc kam e leydi Sénégal leskoji goɗɗi jaaƴi ene jokki hen ñawore wonande Kalifona gonnoɗo e nder réseau sociaux ne ƴetto mawɗo leydi ndi ha beldital waɗi hakkude mabɓe to paari lamorgo leydi Sénégal ñawore makko ñande altine nde dirtinanoma jeyno sababu ko on suka debbo mo waɗi viol o wattidi kadi fiide ɗum woni Adja Care Diaw woni suka debbo biyeteɗo Adja Care Diaw taw ko mannequin mo waɗi viol e wideɓe wonande kadi o rutti o waɗi mum piile musde no fewi ne tawe to hôpital principal mo Dakar ngam safrade o noon yiɗino nottade nden ñawore ñande altine nde kono kadi hujjiyanke mum kame cafrowo ɗum kolliti o wawata yaade mo wonde musalla mawɗo no fewi dirtinanoma ha ñande alhamisa hande one kadi wonande mbette nde ñawore ma laato walla ala mbete mawo yahato kaso walla mawo accite ko woni hen kala yeeso daɗani guite sen giwi nder leydi Sénégal paɗen koto leydi Gambie to leydi Gambie kene tolno e 6 suka tokoso wasi fittano mum ɗum ko caggal nde ɓe keeɓi maɓɓoli kame ɗojjoli nden hewɓe jeehi codoyi siro goto mo OMS oɗo saaha woni e fayre mawde no fewi on siro noon kala suka kutorinoɗo oɗon siro jeeyi sababu ha yalti aduna kono kadi ɓe kolliti loskoji loggi goɗɗi mbaɗama hen kono kulhuli wonande OMS catal tambingal cellal ɓandi windere nde kala ya taw ɗinon siroji caraki yogay leyɗele goɗɗe taw binda koye mbadi gondi no fewi ɗum noon ɓe jirtina yimɓeɓe ɗiɗon fannuji sengiwi to leydi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie
to leydi Mauritanie gouvernement mo Mauritanie hanki batu mum jagorɗo batu jagorɗe hanki ɓe darni catal officier national tambotongal ndenka e kisal ko fate banggue nguura taw koto banggue maaje e produit ji goɗɗi natoji e nder maaje ko yaltata kala ha ɓuura wawde tambade ndenka e kisal e cellal ɓiɓɓe leydi ndi kala ha ɓuura wawde tambade cellal ɓiɓɓe leydi ndi e nder ɗiɗon fannuji kala e nder ɗiɗon fannuji kala ɗum ko cetal ngaɓe darni hanki ko fate banggue batu jagorɗo hanki e nder laamu leydi Mauritanie catal à jour catal ta jour ko catal ballowal ɓiɓɓe leydi ndi jillu mabɓe tokkay heydi hanki c'était timmuɗo e gardegol Mohamed Ali Wuld Sidi ngon jillu noon hanki ɓe jaltini kene tolno e milliard uji ɗiɗi pawɗi temedde tati million koppreji ugiya kiiɗɗe ɗe ɗum noon fayi koye ujunere e temedde jeeɗiɗi capanɗe jeetati e tati taw ko activité ko fate banggue ɓen gollotoɓe woni hen ko ñamale ene waɗi jobdi woni hen ko ñamale ene waɗi yobde ñamale ɗe taw alda e intérêt kene tolno e temedde nayyi capanɗe tati e tati entreprise ɓen joɓata tawne wonde intérêt woni hen kadi ko wawde tan gollinde yimɓeɓe ha moni kala tina woni koye golle iwa e jonde ngalɗon cetal hanki toon to leydi Mauritanie ha tendi toon to wuuro kay hayɗi to Mauritanie ha joni jeenari timmudi iwdi e hachera taw komo Nations Unies faade e ɓen doga molto en taweteɓe to Canberra taweteɗo e nder leydi Mauritanie toon to Sahara toon to nokku taw gaɗa koto basse occidental wonande ɓen iwnoɓe to Mali ne gari moltade toon to Canberra wonande tinama cumuji jawtuɗi ɓe ñippi kene tolno e temedere cum tene kadi ɓe lori leɗɗe kewɗe no fewi aɓe nafti no fewi ladde Mauritanie e diwan o kala ɗum noon laamu leydi Mauritanie e hoore mum holliti hen weltare mum mawde no fewi to banggue politique gardiɗo catal sungoji leydi Mauritanie kame yaadi mum kala acciti golle mumen hanke yeeso jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu ɗum noon jeeyi sababu koye toɓɓe nanodirnoɗe jonde ko fate banggue kaldigal sumgoji tijjaɗi taw ko sumgoji sarɗi yankoji kame local baɗoji ɗo tan hitande fande e nder leydi Mauritanie jeenoma e kaldigal hakkude ɓin landaji tawtoraɓe wonande ngal ɗo cetal nde accita kono ɗo e mayirɗe nduɗo henna lewru maɓe cuɓe walla ma suɓe ɓen ɗowoɓe ngal ɗon cetal sumgoji e nder leydi Mauritanie jonde kaldigal e disodiral hakkude Mauritano kame européenne ɗum ko caggal jillu sete nelaɓe union européenne dañi joɗorade jagorɗo awo mo leydi Mauritanie ɗum noon ko yurnitaɗo cifande gonnoɗe hakkude mabɓe hakkude union européenne to banggue awde e maaje kaɗɗe ɗe leydi Mauritanie nden jonde ko hanki waɗi gartaten koye batu jagorɗo hanki o hewɓe ceppi yeeso galle laamorgo ngo ɓen seppuɓe kala goto kala ari ko waytade caɗele mum teskama ɓen gollotoɓe banque kesso mo leydi Mauritanie banque NBM ɓen kadi gulliti ko keɓani joɓɗele mumen kala koɓe podanano ala kala ko laati hen haydara woɗɓe kadi tawaɓe toon ne gullito ko ɓen gollotoɓe e société biyetenoɗo ATTM ɓen kadi gulliti ko mawɗo leydi ndi ɓe guuri tan ko kaaƴe e caɗele ala kala koɓe jiyata e koppreji mabɓe e gueɗe mabɓe ɓurɗe mantinade woɗɓe kadi wonnoɓe toon ne gullito ko ɓen gollotonoɓe e ENR oɗon société ha hande ne kollita ino guittirani ala kala ko keeɓi e gueɗe mumen woɗɓe kadi wonnoɓe toon ne gullito ko médecin ji wonɓe e somor mumen ɓen ɓe gollotako wonɓe chômage ɓe gollotako jangguɓe ha gayni taw kadi ne poti wawde gollade gollaki ɓenne kadi gonino toon ne gullito caɗele mummena jagorɗo ñawoje leydi Mauritanie hanki yaltini haalande mum yande caggal batu jagorɗe o holliti ko fate banggue dossier ji duuɓi sappo cakkitiɗe laamu Aziza ɗum noon ha hande wona hunde accande wona yebande woni koye lawol moƴƴol no fewi oɗo sa jogui doole tan ko judiciaire leydi ndi jogui konngol ha wawa ñawde ɓeɗon wona hunde accande kono kadi o arti ko fate banggue yaññade kasoji taweteɗe e nder leydi Mauritanie jagorɗo ndema leydi ndi woni Yahya Wuld Ahmed
waɗi haalande mum hanki holliti ɓe gommini campagne haɓade kala kene bonna remru hitande hikka nde 2022 2023 ko diƴƴe moƴƴe labtude jippi gila dow ha to ilam maaje ɗe kala ɗum noon oɗo saaha ɗo remru ndu fuɗɗi moƴƴude ɗo koɗo tigi ɓe gaddi drone kam ene wondi e ɓen toppittoɓe ɗiɗon fannuji kala ha gueɗe ɗe ɓuura wawde yuɓɓude ɗon ɗo ilam ari ha heewi toɓari ha heewi ma en ketto seeɗa Yahya Ndiaya. wonno ko Yahya Ndiaye ilam ili yo won beldam ha gure paayi calinati maaje ƴeri kala ɗo jiiɗa ko diƴƴe belde goni ɗon ɗum noon koni tigui wano hanki e lappol palol dande maayo ɗo worɓe joltanno jolal waalo caggal nde ɓe garti humtude caggal nde diƴƴe keewi yeehi ha jeeri soña ɓe paata waalo ko ɗon Yahya Ndiaye siftinen ko gurdam poɗɗen ruttitade koye waaloji men nde tawno wonko jangguinten ha heewi sen giwi to leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali 29 lewru septembre mayidoro hen ɗo ko nden sete timmuɗo nelaɓe taw kadi ganduɗa ko CEDEAO mbawi yettade toon to leydi Mali Bamako joɗodi e colonel Assimi Goïta ɓe nelaɓe ko Adama Barrow horejo leydi Gambie Nana Akufo-Addo horejo leydi Ghana ne wondi kadi e jagorɗo gueɗe caggal leydi mo leydi Togo woni Robert Dusi ne wondi kadi e dogannoɗo koyɗe jaam to banggue CEDEAO hakkunde CEDEAO kame laamu leydi Mali woni Goodluck Jonathan ko ɓen joddino e horejo leydi Mali guila nden noon ha ɗo ɗo gonɗen hay konngol gotol andaka koɓe kaldi e colonel Assimi Goïta ɓe garno ko oɗo saaha dogde koyɗe jaam beele ɓen 40 e jeegomo koninke mo leydi Côte d'Ivoire nangaɓe ne ndumba to Bamako nde mbawata ɗaccitede guila 29 ɓe gaari toon haɗo ɗo gonɗen hay konngol gotol tawa ɓe jaltinani wonande ko ɗum ɗo henna woni ko nandira ko wona ɗum ko noon hoorejo jagorɗe leydi ndi par intérim yaltinino konngoli mum gam hollirde laamu leydi Mali wona leydi uddidi ko leydi udditidi to banggue kaldigal moƴƴal kami nandiral hakkude mumen e hoddiɓe mumen kala to leydi Mali keddoɗen laafaji mbulaji ɗi hinde police mo Nations Unies taweteɓe nder leydi ndi mbawi faabade bis goto giwnoɗo to gawo Ansogo giwnoto Ansogo gagginoto gawo ene fayi Ansogo kono kadi on bis fano koto ñame jolno hen ko fanoɓe to Niger ñame nde ɓe gaari ha wuuro witego Bara ko ɗon bandiji jani e mabɓe gam yidde tettude kala koɓe joguino joguitiɓe armée ji ko ɓen police mo Nations Unies mbawi faabadeɓe hayso wiyoɓe laafaji mbulaji taweteɓe leydi ndi kam nafata wona ɓeɗo hen faabaɓe jawɗele men kam e pittali mumen kala jokkodiral nana tan ɓeydo tabidde e ñiibde hakkude leydi Mali kam e leydi Guinée Conakry
ɗum ko caggal honorable Malick Diaw gardiɗo CNT nde joɗodi e gardiɗo CNT woni Dana Kurma mo leydi Guinée ngam rendude golle e yiyande hakkunde sarɗiyankoɓe en toddaɓe suudu sarɗiji ndu CNT woni laamu hakkunderu beele ɓe mbawa rendude golle e miijoji haɓe mbawa ɗowde kala ko fate banggue transition leyɗele mabɓe taw alda e caɗele haydara hewɓe finoɓe e nder wuuro Bamako erima laamu leydi Mali yiddeɓe o saha mo gonɗen ko laamu leydi Mali nde yurnitto caɗele teskaɗe Bamako no feewi ha tenti agence uji immobiliére tawiteɗi e nder lamorgo ngo oɗo saaha ko wiyete kasdi fulɓe mbi kono ko luwasa nonne kadi hewɓe paamiri wonande ene ɓuura tan serde e nder wuuro ngo no feewi tene kadi prix ji ɗi gona gotum kala hen ɗo garɗa sa fiyama prix tan ɗeɓata ko hanguede tawat ɗum ala e posma tene kadi galle mo gonɗa o ka jiɗɗo yaltude toon walla ni ala ɗo gonɗa batu jagorɗe hanki hoorejo leydi ndi woni colonel Assimi Goïta e nder lawɗingol ngol o yaltini hanki wonande police nationale tambiɓe nden ka jambour en taweteɓe leydi ndi nde dartinte banggue nde dartinte nokku wonande mintaheɓe leydi ndi hebloji mabɓe ɓeyde e ndin mbadi taw mbawa jogade matériel uji armée ji hono comme mintaheɓe leydi ndi tambade nden ka e kisala yoga e nokkuji mantiniɗi e nder leydi Mali ha gam ustude janguji kam e ɓen jogitiɓe armée ji sen gewi to leydi Mali koto Guinée Conakry Moussa Dadis Camara hanki darima yeeso ñawowo muɗum on ñawowo noon woni Ibrahima Sori jafuɗon dirtini ñawore makko ha sappo nduɗo hen lewru ɗum noon hujjiyanke makko yinno ko kanko on Moussa Dadis Camara o waɗe e galle nden ko wasayade kaso ko wawi wonde kala ɗum noon andete ko sappo ndu lewru kono kanko Moussa Dadis Camara hanki o holliti hen mette makko no feewi tanka gonnoɗo hoorejo leydi ndi omo foti hormede mo foti ittanede gueɗal wasa waɗede ya ngara e yeeso wonande tribunal to leydi Guinée keddorɗen hoorejo jagorɗe leydi ndi woni Bernard Ngomo hanki ɗowi jonde hakkude makko e jagorɗe tati gonnoɗe jagode nder leydi ndi woni jagoɗo Malick Traoré kene wondi kadi e goɗɗo biteɗo Hadji Hawa Ba jagoɗo wonno Joséphine debbo kañumne ko jagoɗo o woni toɗɗaɗo yo ɗow dialogue national e nder leydi ndi ganduɗa koko ronki yaade koko dari guila tan CEDEAO itti nelaɗo mum yo docteur koyɗe jaam guel nden kaldigal leydi ndi koko laaƴi no feewi sen gewi to leydi Guinée paɗen koto Burkina Faso capitaine Ibrahima Tarawara derguiɗɗo laamu colonel Dambiba kikiɗe hanki o e télévision mo leydi Burkina o lawɗinama o woni hoorejo leydi Burkina Faso ɗum ko caggal kikiɗe hanki o hande kanko woni président gardiɗo leydi ndi taw koye dow inde MPSR ɗum noon o holliti kala kene moƴƴina leydi ndi mawo daro tene kadi mawo ɗofto toɓɓe kaldade hakkude CEDEAO kame laamu leydi Burkina Faso to Burkina Faso keddoɗen caɗele mawɗe teskade toon to jibo e ko taari ɗum kala ko heege mangue teska toon caggal guura kewka iwanno koto Wagadugu kame yogay nokkuji faye toona kono ɓen jihadiste en jogitiɓe armée ji koko mbaari laawol ngol ne mbaɗi blocage mawɗo no feewi ha ganduɗa armée leydi ndi watti nawirde toona guura koye dow hélicoptère aji teskama sukaɓe jeetato mbasi pittali mumen kene tolno e temedde ɗiɗi e jeetati kilométre hakkude mum e Wagadugu taw koye guuri biyeteɗo Chum wi biyeteɗo Idrissa baddi ni o haali ɗum koye jayde APA o holliti ɗum hanki o to Burkina Faso keddotoɗen ha joni wonande leydi France uddi ambassade mum kame consulat général mum taweteɗo to Wagadugu lamorgo leydi Burkina Faso ɗum jeeyi sababu ko caggal aljuma jawtuɗo seppoji mawɗi bannoɗi toona ha ganduɗa yeeso ambassade mo leydi France taweteɗo to Wagadugu duppa hen kono ne kadi centre culturel française taweteɗo to Bobo Dioulasso kañum e hoore mum heela duppa ha wontindodi Burkina Faso keddoɗen ha joni gartaten koye jango wannongo e lawol Burzanga hakkude mum e jibo nokku biyeteɗo
gaskinde ha ganda kene wona yimɓe hewɓe koninkoɓe mbasen pittalen limore mayɓe ɓe ɓeydima no feewi oɗo saha yalti limore hesere ko 37 neɗɗo mbasi pittali mumen taw koye convoi mintareɓe jahannoɗo kene tolno e nogas e jeeɗiɗo militaire woni ko wasen pittali men sappo heddiɓe ko jambour en nogas e jeenayo gañima hen nogas e goho ko militaire jeeɗiɗo en ko civil jambour en woni ɗiɗon a jan goji to Côte d'Ivoire Alassane Dramani Ouattara caggal jillu makko balɗe daɓɓe toon to Paris lamorgo leydi France arti kikiɗe hanki o e leydi mum to Abidjan ɗum noon ko yidde waddemo jonde tokosere hade jonde mawde nde CEDEAO wadde to Dakar lamorgo leydi Sénégal nden jonde noon ko ɗo e mayirɗe nde ɗo henna yontere ne gasa hande walla janggo hakkude makko e forme Yasimbe hoorejo leydi Togo kamene wondi e Oumar Sissoko Mbal hoorejo leydi Guinée Bissau nden jonde tijja koɓe kalda ko fate banggue 49 koninke makko nangaɗo toon to leydi Mali nden jonde noon waɗata so wona hande ko janggo hade jonde mawde tijjande 13 e 14 ɗo hen lewru to Dakar lamorgo leydi Sénégal taw ko CEDEAO ko fate banggue ndenka e kissala to Uganda teska toon ko Ebola jeeyi sababu ha kene tolno e nogas e jeenayo fittandu heddima hen nayo ko safrannoɓe ɓen joguinoɓe oɗon ñaw Ebola wi OMS wonande caɗele e kulhuli ɗiɓe jogani leydi Uganda ɓe koliti kene tolno wonande 63 neɗɗo teskama o saaha ne jogui ñaw Ebola hen sappo ko ɓen safrannoɓe ɗum feeñi ko gila 15 lewru septembre maydu ndu to Uganda keddoɗen Museveni noon kam woni hoorejo leydi ndi o itti ɓii ko gardinoɗo wonande armée terre leydi ndi ɗum ko caggal nde on winduno ɓattake goto oɗon ɓattake noon winduno ɗum ko debbo dawriyanke goto e nder leydi Italie won konguɗi o haali hen ngam tengde ɗum kene tolno e temedere naggue ɗin konguɗi noon goni konguɗi ɓurani yonnede e nder leydi ndi ñiŋano feewi to banggue réseau sociaux jeeyi sababu haw itta e golle makko to Thaïlande jeheten subaka hande o wonande 6h30 e nder 6h30 heure Sénégal ene hawra e 12h30 heure Thaïlande ko nden pellowo goto naate crèche goto ko toon wo felli wo yoɓima ken tolno e 30 fittandu hen nogas e tato ko sukaɓe jarowo e duuɓi ɗiɗi duuɓi tati o yooɓi kadi fittandu debbo makko e sukaɓe makko kanko noon o wonno ko police ko ittano ko rowane ngam ko fate banggue trafic drogue ko jen andaka ko jeeyi sababu o hocci fetel makko wonata e crèche goto o felli toon haw yooɓi 30 fittandu hoorejo jagoɗo leydi Thaïlande e rima ñalawma hande o losko yañgo yo waɗi hen tene teskama e kala saha police mi heewi wadde ɗen gueɗe e nder leydi Thaïlande. Medina